ar joni e yiyande ma walla e wasiya maɗa ko fewte ɗeɗo caɗele hannde ɗe gonɗen e dow mum an e yiyande ma ha tengti haali ɗo ko fewte fulɓe ngala e laamu sabu eɗen gandi kala ko ɓennuma sa dogi ene moƴƴa keftoɗa ɗum nde wonno ɓuuri bonde ko jooɗade wiya mi daɗama mi heftoɗa ko an e yiyande ma hol peeje ɗe fulɓe poti wadde ha keeƴa e nder laamu o hol walla hol ewnago ewnotoɗaɓe ha tengti to banggue jangde e ko nandi hen beele ɗeɗo caɗele pawaɗe e mabɓe e duuɓi garoyoji eɗi mbawa iwde taw wona miɗe yoftigu wonde kaari waɗino kam ni miɗe watto ɗum ni e ko nandi hen an hol yiyandema min ko jiimi pulako o ko hani wadde a yi enen pulako eɗen jeebi sanne ko wari fuu en ɗoman tafon en koolaki ko jiiɗen fo en mbiyan ɗum wala faa ɗum jiyomen nafa majjum so mbiya en garan naaten tawa diwi saabu nde natɗa katin ɗum heddaraki barke so a daari nde l'école o warno ɗum woni tubakuɓe ene garno pullo so nannama école babbi ko yan sonna ngaari na hokka laamu kumandaw fa ɓiyum yalta mais sakiti hannde eɗen jaati jiiɗi janngude mais jande heddaki barke sabu fay place no tiiɗa a janngan tiloɗa wala golle a faami bon ko wari fuu caggal ketteten fay jande fulfulde nde hannde na han taw pullo fuu no wawi windude jangga mais fay ɗum les temedere fa tawan ɗiɗon na goto woni jannguɗo fulfulde fay les jannguɓe français ɓe goni ɗum tiiɗa ɗum eno mbawi wakkati goto tan paama alkule fulfulde ɗe tawa kutoroɗe mais jomum wiya minen min janggay ɗum tawane ɗum yettaki fay heure ngaji 16 ɗum woni les balɗe 6 ñande faɗeɓe heure uji ɗiɗi a wawan janngude e windude sa jannguɗo français woɗi yeɓade nde no mawni e meɗen tinnoɗen cellen yeɓade saabu neɗɗo fuu jeebotoɗo fuu yan caggal ko wari fuu tawdeɗa e muɗum fa anda sa tawi wooɗa joppa sano woɗi jokka ko a anda ta a ha felu ɗum saabu ko wiya sa sarima ko a anda tan a woofan a miilide kalɗa a fena woɗi naatu jiya sa tawi no woɗi jokka so wooɗa joppa a andi ɗum ko woni ka armée o tinnoɗen naaten armée saabu en jii armée kan hoyta laamu kan renata yimɓe kan warata yimɓe caggal Allah nawana woɗi so en goye armée o fuu so laamu kaaje ɗe mbawi wadde coup d'état honno ɓe gaɗirta noon bara nani pullo militaire waɗi coup d'état watta saabu wala seɗen kewnoto enen to so en cawtino woyri ni goto men wawi hoyde pouvoir on waɗano weli ɗon mais tinnoɗen naate armée o tinnoɗen janggen tubakoure nde janggen fulfulde nde janggen qur'an o fuu pati joppen andal ko tewtete ko filete so en jangi fuu en keɓan itten wiya faddema felde nimre huɓɓu buusina huɓɓu doccal leggal gadda lumiére jayri ɗum ɓuurima jooɗade aɗa huuɗa nimre so a huɓɓiya fay so torsima tan torsiɗa tan yaynano woɗi tinnoɗen jangge ɗum woni guite jande woni guite wona hono yiide pati fergo fam ɗum kan en tinnade tinnoɗen du kawren ko woni kawren o de wiya ka yimɓe fuu jiɗodura wona wajibi mais tinnoɗen ko nafate en fuu ko kawtuɗen ko ɗum ka fuu tawde ɗe so warti ko en kawta ko ɗum hen fuu hinno haaju mais so warti leñol ngol fonda fuu ɗemgal ngal fuu en fuu eɗen kaani tawdede sabu ɗum ko wiya yidde hoore mum wona wañande goɗɗo e daranade leñol mum ndu o jiyade yidde suudu bamum ko jiyade woɗi seeɗa en kaɓano jiyade fuu eɗen kaani haɓanade leñol men ngol ɗemgal men ngal tinnoɗen du wondiɓe meɗen ɓe anden no gondirte e maɓɓe so yiɗni hoorema jam fo jiɗna goɗɗo jam gondiɗoma so bone heeɓimo fo bone makko tangete so jam heeɓimo jam makko tangete woɗi pati jiɗenen woɓɓe ko boni pati hono ko jiɗanen koye men ko woɗi fo jiɗenen bande men noon kanɗen wadde saabu wona no wawi tawe eɗen torra men no wawi tawedo en mboɗano nawana eɗen jiiya immiɗo fo enen tappata eɗen kani dartade ko saabide enen ka enen tan tappete ko saabi enen tan gatte so en andi ɗum fo en daran dabere muɗum so tawi enen tooñi darten dabere so tawi en toñaɓe darten dabere mais pati pelen woɓɓe tan dude neɗɗo wiya sa ƴewtake hoorema fo nen ƴewtotoɗa goɗɗo saabu felde goɗɗo ka ne yaafi tumude goɗɗo ne yaafi ka andude hoore mum e felde hoore mum no tiiɗi sanne ɗum goto jogui ko ɗum de ɗen kani waɗande ɗum hakkillo kay ben gondigal tawa pati toñoɗe hono aynogol ɗum woni durgol hande eɗen andi durgol hande no tiiɗi pamarel fu nde a waraka woɗi tinnoɗen durgol ngol daren bayliten enen do durgol men ngol nayi ɗi no keewi ɗi ngala nafa woɗi tinnoɗen hande no hunde fof ko waɗi moderne fof ko heyɗintina ko ɓe jogi systéme ngaji goɗɗi tawe nayi ɗi ɗi mbawi nafude en andi nayi sappo hande baylitaɗi ina ɓuuri nayi temedere nafa saabu nayi temedere fay hoggo mumen no tiiɗi fay haybude mumen tiiɗi fay yardu ɗum no tiiɗi mais nayi sappo tawa ɗi ɓiire liiti temedere na liiti temeɗiɗi ina ɓuuri nayi temedere ɗi ɓirtaki liiti nogay no yiya fo aɗa jokki ɗum en tan aɗa tampali ladde pamarel fuu nde julajo warayma na ɗumani malfa joom guesa felle dow mere batte nayi ma gari banggue guesa muɗum naɓe gatta e ñamduji
poson e gese maɓɓe nayi mo ñaama mbata honɗo e bonde en joni waylitinde enen du jokken zamanu ndu tan ndu wayli fuu mbaylen celen tampere tan neɗɗo sana jogui jawdi hana tampude hannde ɗum nde ɗen kaani waɗande ɗon hakkillo tan jarama en beltima no fewi wura cellan taw no gurdam ma